بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا ليس منحصرا على أياديه ما يخفى وما ظهر. ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هب الصبا فأضر العارض المطرا، على الذي شاد بنيان الهدى فسما وساد كل الورى فخرا ومفتخرا، نبينا أحمد الهادي وإترته وصحبه كل من آوى ومن نصرا، وبعد. Musidɓe an julɓe tedduɓe, sutiiɓe lan fewndo ɗo ka ɗerol meɗen Laawol Kisal. Musidɓe julɓe tedduɓe, e baŋŋe nde ɗo tannde, e nde ɗo batirde wi'eteende Facebook, ka baŋŋe videoji live ma direct no wi'e waɗeteeɗi ɗin. Haray de ma part, senngo an min kadi mi wallitora ɗo anndintingol en toɓɓe ɗiɗi. Kono mi attora yettugol Allah tabaraka wa ta'ala e dow neemaaji makko ɗin, neemaaji ɗi anndanɗaa hoore ma, ɗi waawataa ko lintaade, ɗi waawataa ko moftaade. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'aanaare teddunde, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on wi'i on lintu neemaaji Allah ɗin e dow mooɗon, sanne sanne on waawataa ɗi moftude. Waɗɗo e ɗiɗi yo eto, o ndaara, si weeti bimbi o yalti, kuleerji ko gite makko ɗen ɗiɗi hollata mo kon e nder ñallal ngal, hara o lanndano yoɓugol facture ko ko ɗe gite ɗo yi'i kon, o wuurayno ngurndan ɗan fow tawa o waawaali yoɓude facture neema ñallal gootal ko gite ɗen yi'i kon. On tigi wattana haqqil kadi ko noppi ɗin nanta kon kadi, ko hitooji jelu o nani e nder ñallal, e nder 24 heures, ko sonji jelu, hitooji jelu o nani, hakkunde ko yimɓe wowlata, e ko colli aatata, e ko kulle uumata, e ko njanɗe ko wi'etee machinji uumata. Tawa ɗum ɗo fow on tigi no senndindiri, ngoo ɗo hito ko oto, ngoo ɗo ko avion, ngoo ɗo ko moto, ngoo ɗo ko gertogal, ngoo ɗo ko wuttaango bareeru, ngoo ɗo ko hito kaari. Hay hitooji yimɓe ɓen haray on tigi no senndindiri, ngoo ɗo hito ɗo ko Demba, ngoo ɗo hito ko Samba, ngoo ɗo hito ko Penda, ngoo ɗo ko Kumba. Hara on tigi no senndindiri ɗum fop. Ɗum ɗo ko neema moolanaaɗo mo anndanɗaa hoore ma. Si scientifique ɓe aduna Allah ɓen fow tummbondiriino waɗugol ɗum ɗo, ɓe waawataano waɗde hay toɓɓun e ko wi'etee neema nanugol, ko wi'etee kon assam'u. Mo bee miijitoo kadi e nder ñallal ngal, o kalkila ko ko woni foofude, foofaango wongo ƴawde ngon e ko woni jippaade kon. Si tawiino poopaali ɗin ko e juuɗe portooɓe ɓen wonanoo soodeede, wallaahi musiɗɗo julɗo ko foofaynoɗaa kon 12 heures de temps, journée gooto, na jour fow de, ko journée on pet, just the day. Ko foofaynoɗaa kon e nder ñallal ngal kon, a yangotono haa maaya tawa a waawaali yoɓude no gasa foofaango leer gooto. Allahu tabaraka wa taala no okki ɗum cadeau. Allah tabaraka wa taala no okki ɗum. O alaa wiide jonnan si mi jonne, o alaa wiide a jonnan ɓay mi jonnii ma. E hin-le eɗen anndi enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, bani Aadama ko non wa'uɗen. Si en jonnay, en fontay junngo. Si en fontii junngo, en ɗaɓɓirte yo en jonnu. Ko jonnan ɓay mi jonnii ma, awa jonnan non mi jonne. Ko e hoore ɗum wuuruɗen ka aduna ɗo. Kono Allah tabaraka wa taala himo waɗani en ɗum ɗo fop, o alaa en lanndaade yo en jonnu mo goɗɗum. O wi'i, "Huwa allazi ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun." Allah tabaraka wa taala ko kanko woni, "Huwa allazi ja'ala lakumu sam'a." Allah waɗani on ɗe nanirɗe, wal absara e giiɗe ɗen, wal af'idata e ɓerɗe ɗen. Qalilan ma tashkuruna, fanɗi ko jarnoton mo kanko Allah. Ɗo ko wullitande ni, shakwa. Ishtaka rabbuna alayna. Jooma meɗen o wulliti e dow meɗen ɗo, o wi'i fanɗi, fanɗi sanne, sanne ko jarnoton mo kanko Allah. Ɗum le hiɗen anndi ɗum pellet. Ko o waɗani en kon kanko Allah, si ko goɗɗo waɗanno en ɗum, si en wi'aano mo merci, en yoɓaali facture, o jaɓitayno. Kono Allah tabaraka wa taala, without a thank, without any thanks, sans merci, Allah tabaraka wa taala no waɗande en, o lanndaaki en ko wi'etee kon joddi e jarnugol mo, "La nuridu minkum jaza'an wala shukura." Haray ɗiɗo ko neemaaji ni ɗi haanɗen yettude Allah tabaraka wa taala e dow muɗum. Ndaaren neema cellal, ndaaren neema hettaare, tawa a alaa ka kaso, a alaa ka laptaane. Hay si hiɗa ka kaso, hiɗa ka laptaane, anndita woɓɓe goo no ka berɗe. Ɓen ɗon wattinanooma, programmeji maɓɓe aduna lanniino. Si goɗɗo ndaari ɗiɗo fuu, o annday Allah no haana yetteede. Hara na woywoytugol tun, "E Allah, e Allah, e Allah." wasi ko ko boni Allah waɗuma. Jiyaaɓe Allah tedduɓe, musiɓɓe an julɓe, neemaaji Allah ɗin, karamokooɓe no fecci ɗi pecce tati. Ɓe wi'i neema arano on taw ko ni'matul ijad. Ni'matul ijad ko neema woodineede. Ko wi'etee kon l'existence d'être humain. O woodeede. Bani Aadama woodaama, a woodaama, mi woodaama, oɗa woodaama, ñande goo hari en woodaaka. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura." Hal ata alal insan, ene araari e dow neɗɗanke o hinun, saa'i goo, tan goo, there had came a time, ñalaande goo ariino e dow neɗɗanke o ɗo, lam yakun shay'an madhkuran, hari o laataaki huunde jantaande. Cela veut dire, ko honɗum o aaya ɗo firi? Neɗɗanke ko fii makko fuɗɗa wowleede, no gasa ko ñande ben makko e neene makko yewti fii jommindirgol. Programme makko on ko ɗo fuɗɗi. Anndaama kaari jom bay kaari. Neeɓataa ɓe jommindiri, neeɓataa ɓe heɓi o ɓiɗɗo. Kono fii ɓiɗɗo on tigi ko fuɗɗetee wowleede ko ñande wi'a teddungal mon kaari jibini. Ay kaari jibini, teddungal mooɗon, ɓinngu an jibini ma teddungal mon kaari jibini. Kon ko jibinaa ɗon, ko ɗon fii mum fuɗɗa wowleede. An e min ko nden ñande fuɗɗaɗen wowleede fii muɗum. A waawataa wowlude fii huunde nde araari. A waawataa wowlude fii huunde nde woodaaka. Ko ñande wi'a kaari jibini, on jibinaaɗo ɗon ko ɗon fii makko fuɗɗa wowleede. Ko ɗum waɗi, si on ndaari du'a wonɗo on ka sunna, si neɗɗo teddinirii ma hemo jibini ma hemo jibinana, du'a mo du'orantoɗaa mo on ɗon on, ko jarnugol Allah taw e dow dokkal ngal, si wattaa ɗon non awa, yo Allah moƴƴin ko okki kon. Du'a on ko nin o ardiri ka sunna, ko yaa wi'u, "Barakallahu fil mawhubi." Naam, "Barakallahu fil mawhubi wa razaqaka birrahu." Yo Allah tabaraka wa ta'ala waɗu barki e ko okku ma kon. Yo Allah waɗu barki e ko okku ma kon. Refti kadi yo kanko Allah yo okke, yo arsike ɗiggere ko ko okku ma ɗo, Allah yo ɓiɗɗo ma mo okku ma on ɗiggane. On yi'i, barakallahu ɗon, albarakatu ma hiya, ko alkhairul kathir. Ko wiyetee baraka ko moƴƴere heewnde. Yo Allah waɗu moƴƴere heewnde e nder ko okku ma kon. Idan hunaka addu'a'u huna fihi sana'un. O zikru ɗo, karamokooɓe, joomiraaɓe gannde ɓen wi'i, ko du'a ni kono mantoore no nder ton. Mantoore nden ko hoddiraande. Awa Allah o okkuɗo ma ngal ɗo dokkal ɗo, o jaaraama, yo waɗu barke ko okku ma kon. Ko ɗum woni barakallahu fil mawhubi. Yo Allah waɗu barke ko okku ma kon. On yi'i, ɗum ɗo ko dokkal Allah ni. Bani Aadama on gila ñande fii makko wowla jibineede makko, ko ɗon fii makko fuɗɗa wowleede. Ko ɗum woni lam yakun shay'an mazkuran, hari ñande goo fii makko anndaaka, fii makko wowlaaka, fii makko, il n'existait pas. He was not existing. Therefore, no one can speak about him. Huunde nden woodaaka, gooto waawataa wowlude fii mayre. Idan woodeede nden ko hombo woodini? Ko Allah tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi awjada al insan min al adam. Allah woodini neɗɗanke on immorde e waaseede, tawi ñande goo o woodaaka. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo neema woodineede addee e ngurndan, tawa kadi naa woodinireede nin tun kadi, ko woodineede kadi woodinande yettiniinde. Hiɗon anndi Allah no mari taguuli, Allah no mari colli, Allah no mari liƴƴi, Allah no mari gilɗi, Allah no mari kulle. Allahu akbar. Allah no mari liƴƴi, himo mari gilɗi, himo mari kulle, himo mari colli. Tiwe tiwe. E guuwe guuwe. Allah no tagi ɗum. Jooni non Allah no waawuno ma waɗde. Himo waawuno lan waɗde hara ko mi sondu, ma o waɗe hara ko a sondu. Wonaa ɗum o waɗi. Himo waawuno lan waɗde, himo waawuno ma waɗde hara ko a gilngil. Wonaa ɗum o waɗi. Himo waawuno lan waɗde, himo waawuno ma waɗde hara nun ko a coongil. Naa ɗum o waɗi. Ko honɗum Allah tabaraka wa taala waɗi? O ƴetti ruuhuuji men ɗin, o waɗi ɗi e nder ko wiyetee kon corps humain, human body. Human body. Human body on ko wiyetee corps humain kon, e nder ko Allah tagi kon fof, so on tumbindiri malaika, on tumbindiri jinna, on tumbindiri kulle ɗen, ko corps humain on ɓuri teddude ka Allah tabaraka wa ta'ala, ko wiyete kon ɓandinke. O waɗi en ɓiɓɓe Adama. Allah tabaraka wa ta'ala wi, "Wa laqad karramna bani Adama." Gomɗi menen men teddini ɓingel Adama, ɓiɓɓe Adama ɓen, bani Adam, ɓiɓɓe Adama ɓen. Banu on ɗo hino huuɓiti, zukuran wa inasan, worɓe e rewɓe. Fii bani on ko muzakkar, ko o masculin, kono Allah no faandori ɗon, Allah no huuɓintini ɗon masculin e féminin, gorko e debbo. Ko ɗum so o wi en ka Suratu Nisa'i, o wi, "Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wa khalaqa minha zawjaha, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba." Ɗum ɗo ko rappel ni, remembrance, ko zikru ni. Allah tabaraka wa ta'ala zakkarana. You know, he reminded us. Il nous a rappelé. O wi, "Hule Allah. Hule Allah jooma moɗon, o taguɗo on immorde e wonki wooti." Ɗum ko Adama alayhi salatu wassalam. "Wa khalaqa minha zawjaha." O tagi immorde e kin wonki ɗon sonna makki, ɗum ko yumma meɗen Hawwa. "Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a." O saakiti immorde e Adama e Hawwa o taguli heewuɗi. Ko ɗon Arabu yalti, ko ɗon Juif yalti, ko ɗon Libanais yalti, ko ɗon Porto yalti, ko ɗon Africain yalti, ko ɗon Noir yalti, ko ɗon race ji Indien ji ɗi yalti, ko ɗon Kurdis ji ɗin kadi yalti. Toutes les couches raciales qui existent sur terre, kala ko wiyete kon mojobe, mojobe, leƴƴi, leƴƴi ko woni kon ka hoore leydi ɗo, ko immorde o aaden gooto wiyeteeɗo Adama alayhi salatu wassalam. Ko ɗum si ɗe wiya ben meɗen Adama, Allah wi en ɓiɓɓe Adama. Ko ɗum waɗi hadis on, o sellaka diraya, wano joomiraaɓe gande ɓen holiri non, kono ka riwaya, eɗon andi hadis ko jangirte ko fannuji ɗiɗi. Ko riwaya e diraya, ilmu riwaya, ilmu diraya. Ilmu riwaya on ko jangugol ƴiyal ngal. Anda fi ƴiyal ngal, hunjorongal no Nelaaɗo maakiri non, no hewtirma non. Faama kadi madlul hadis on, ko honɗum hadis on tindini. Wata ƴettu hadis e yewtowo fi peera, dallinoroyoɗa mo e fatunde. Ɗum ɗo kadi du'at ɓe heewɓe faalaɓe noddande diina no mari nde nawnaare ɗo. Kono fuɗɗode nden nawnaare ka karamakoɓe yawita ɗon. Ay si tawi anduɓe ɓen, mawɓe gandal ɓen yawitama, yimɓe ɓen hottike diina kan, ma ɓe hoccitike faamuji diina kan, en sikka hiɗe yaade e hoore gandal, tawa ko e hoore majjere wonɗe yaade. Iwtiren ɓaawo ɓe karamakoɓe mawɓe, ko e juuɗe ɓe waweten faamude ko Allah yewti kon e ko Nelaaɗo ɓangini kon. Ɗum non kadi wona karamakoɓe sunna ɓen kadi. Wallahi mo ƴetti diina tawi na e juuɗe karamakojo sunna, o ƴettay ko sikki ko diina tawa na diina. Ko ɗum waɗi oɗo gando molanaɗo mawɗo maketeɗo Fudayl bun Ayyad. Yo Allah yurme mo, o maaki. Fudayl bun Ayyad, o maaki, "Inna min sa'adati al-hadathi wal ajam an yuwaffiqahu Allahu li alimin min ulama'i sunna." "Inna min sa'adati al-hadath wal ajam." No jeya e malal neɗɗo keso ka diina, bi mana suka kecco, gorko ma debbo. Wal ajam, e malal neɗɗo mo wona arabejo, ajamiyankojo. Eɗon andi al ajamu ko kullu ma siwal arab. Kala ko wona arabu kon ko ɗum wiyete ajam. Ajam, ɗum c'est des races non arabes. Porto, africain, perse, kurde, en fof ko ɗon natuɗen ka ajam. Kullu man siwal arab. O maaki, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki e nder hadis, hadis on himo lo'i ka diraya. Ko wiyete riwaya on kon, ilmu riwaya ko jangugol ƴiyal ngal. Faama nassu on, faama ko nassu hadis on, ƴiyal ngal ko tindini kon.